Ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. Takkusana yoni to Doɗel e nder galle Ceerno Sarifa Ndongo Sasela Talɓe ko on waktu yoni ha to Beeli Cewi e nder galle Ceerno Ahmadou Gatamare Ba Sinthiou Dangde. E nder galle Ceerno Salif Sako e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Sénégal. Toɓɓe ɓurɗe mantinade ko jamma hanki o jaltugol kaso Ousmane Sonko. Kame Bassirou Diomaye Faye wonande ko PDS ɗaɓɓirno Cour suprême. Oɗo saaha gonaɗo ɓen kolliti jaɓani ɗum ɗon ko faali banggue sumgoji tijjaɗi 24 nduɗo hen lewru koko latoto to leydi Mauritanie. Kaldi gala hakkude hoorejo leydi Mauritanie kame kolaɗo kuuɓal jagorɗo affaire étrangère mo leydi Amérique jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame Amérique ne yaara yesso no fewi. Ɗon noon ɗo Amérique haalata pétrole, gaz mo leydi Mauritanie, kono kadi ɓe kaldi ko faade banggue caɗele taweteɗe to Gaza. Ma en ketto musidɗo men Alhassana Oumar Mbocco to leydi Mali. Laamu leydi ndi ƴetti pellital firtude association des élèves et des étudiants mo leydi Mali, ɗum ko adduɓe fitinaji to Bamako, ngam oɗo saaha fitinaji teskaɗe oɗon fannu ha neɗɗo goto wasi hen. Fittandu muɗum kabaruji men mana en ha to Guinée Conakry, Burkina Faso, Côte d'Ivoire, ma en jaaha to Niger, Angola, Togo, kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe. Wotodire, wotodirte joni jañoɗen. Funnangue, hirnangue, rewo e worgo. Onon kala de, oɗon keɓa mbelema mawɗo. On mbelema noon ko ciggam nangue wulgue jaw e dow moɗon. Ciggam nangue wulgue jaw ko équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turquie, taw koye fannu installation, kame fannuji certuɗi kala. Ciggam nangue wulgue jaw e gardugol Haruna Dawouda Ndiaye, gorko mo Tumbela, aɓe jogui mbelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala. Aɓe jogui congélateur uji taw ko nangue dognata ɗum woni solaire. Ko nonne kadi aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi, batterie aji moƴƴi, ko nonne kadi ponoje moƴƴe e lampaji moƴƴi ha e gueɗe goɗɗe kala, taw ko matériel uji marque Turquie kame Allemagne kala. Ciggam nangue wulgue jaw, so bâtiment maɗa, so woynduma, so forage ma, jardin ma walla guesa ma, kala hen ko jiɗɗa wannede installation to banggue matériel moƴƴo ko fate solaire e ko nandi hen kala, sa noddiɓe hay so tawi woynduma ko 100 métre maɓe jaltina ndiyam labɗam ceerra. Ciggam nangue wulgue jaw ne rokka moon hoolare, hay so on joɓata haaɓe gayna ha jiya ndiyam nanna junggo e poos gam jokkodirde ciggam nangue wulgue jaw. Ciggam nangue wulgue jaw holliti wona koye lewru korka, saaha o ne wuuli, kono kadi sa jokkodire congélateur uji mabɓe ma dañ ɓooɗe glace belɗe yarde ɗe cayata law, tene kadi a faalaka ni facture. Sa yiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue jaw tonggode mabɓe leydi Sénégal ne waɗi WhatsApp, appel o kadi ne yaaha, mbatta ko 00221 77 566 40 22. Walla mbaɗa 00221 78 842 25 75. Tonggode mabɓe leydi Mauritanie ene yaaha appel e WhatsApp kala, mbatta ko 00222 46 97 84 75. Musidɓe tedduɓe, caɗele moon gasi ha laaɓi, ciggam nangue wulgue jaw e dow moɗon. Kawis mawɗo e kiɗo hen na lekki mbiyaki gorel te. Gorel te ko ha ko moƴƴo iwruko to Kordi Nord. Ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗum. Ɓen hutortoɓe gorel te mbi'i alhamdulillah, yoga hen ko joginoɓe ñabboji kawniɗi no fewi. Yoga e docteur e mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon. An neɗɗo tuƴiɗo, jogiɗo AVC, jogui cardiaque, ƴiƴam dogata e ɓandu mum, ɓandu jaaɗoru, ɓandu wuloru, prostate, yoga e ñabbuji goɗɗi kala, hay janowo kala mum de so jokkodire Gorel T ma yiito hoore muɗum. Gorel T ko haako moƴƴo iwruko to Corée du Nord ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum. A ittat ko jamirɗa, mbaɗa e ndiyam ngulɗam, aɗa yara, aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. So tawi jiɗɗa ko heɓde ko laaɓi ko fati e Gorel T, njahata koto site maɓɓe internet a, mbaɗa www.gorelt ma janngan hoorema kala muma. So tawi noon ko tonggode Gorel T gonɗa koto Italie, jokkodirta koye Ceerno Abouli, mbatta ko +39 339 856 67 39. So tawi noon gonɗa koto Espagne, jokkodirta koye Amadou Touré, +34 643 29 22 96. So tawi noon gonɗa koto Mbour, jokkodirta koye Saydou Ndaw, 77 388 21 88. So tawi noon gonɗa koto Ndendori, jokkodirta koye Salif Diallo, 77 901 74 67. So tawi noon gonɗa koto Kaolack, jokkodirta koye Khadidiatou Guissé, mbatta ko 77 693 55 12. So tawi noon gonɗa koto Jimbe, jokkodirta koye Amadou Thioban, mbatta ko 77 428 85 88. So tawi noon gonɗa koto leydi France, jokkodirta koye Harouna Ngaïda, 06 50 99 64 43. Musidɓe tedduɓe, Gorel T ko safara tan woni e muɗuma. O wi o firtata aadi mo aadodiri e jayde Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe fulɓe, Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo, gorko mo Melga, wuro Jinneji, ko laaɓaɗo listihar, kumpitiɗo lasrari, cafrowo yoga e ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala. Ceerno Ahmadou Tidiane Diallo, gorko mo Melga, wuro Jinneji, ko laaɓaɗo listihara, kumpitiɗo lasrari, cafrowo, gittowo dabare, neɗɗo kumiɗo, donkuɗo kayitaji, caɗele dewle, poɗodirteɗo laamu, kala mum de sa jokkodire Ceerno Ahmad Tidiane Diallo ma wi alhamdulillah. Ceerno Ahmad Tidiane Diallo ko wittiyanke fannu leɗɗe, omo jogii leɗɗe cafrooje aan neɗɗo tuƴiiɗo, ko noon ne kadi gonduɗo e ɓanndu musooru, koyɗe musooje mo seyɗaane memi, kono kadi leɗɗe ngoraago aan debbo donkuɗo ɓesnude kala mum de. Ceerno Ahmad Tidiane Diallo, gorko mo Melga, wuro Jinneeji, holliti ene humpiti. Ceerno Ahmad Tidiane Diallo, gorko mo Melga, wuro Jinneeji, holto tawete to Paris, laamorgo leydi France, sa yiɗi jokkondirde e makko, mbatta ko 00 336 04 04 66 27. Ceerno Ahmad Tidiane Diallo ene andina ɓen finoɓe to Dakar, bas makko ene tawe ɗon. Woni ɗon ko biyeteɗo Abdoulahi Diallo, ko musidɗo makko, on noon mbatta ko 77 714 94 15. Finoɓe to diwan Dagana ha to Rosso kala woni ɗon ko musidɗo makko Ceerno Ahmadou Dia, gorko mo Leraɓe, on noon sa yiɗi jokkodirde e mum mbatta ko 77 537 79 28. Ceerno Ahmad Tidiane Diallo ene andina dendagal Mauritanie naɓe kala finoɓe to Nouakchott ɗo Robin 4 ene tawe ɗon. Musidɗo makko miñi ko biyeteɗo Ceerno Souleymane Diallo, sa jokkodire makko ma o rokke tonggode o ɗon. Ceerno Ahmad Tidiane Diallo ene jogui wittoji ɗi witti ko fate banggue leɗɗe cafroje ngoragu, nonne kadi safra kala yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala, tenti noon fibron, kiis, neɗɗo toƴiɗo, koyɗe musoje e ko nandi hen kala. Kettode kaburuji mon e demgal Pulaar, Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe, mawnde 15 mboy hitande 2024 yonti kumpital men e ɗemngal Pulaar. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV, ha mbawon rewindade golle mon jahoji toon ko musidɗo mon a Saydou Abouba no gowɗen wadde so tawi kay lewru korka ari ko jaɓɓade Ceerno Ibrahima Saydou Kane kala ñalawma dañ ko addani men ko fati banggue actualité ji diine jiɗaɗi hen e gañaɗi hen. An neɗɗo korɗo Ceerno Ibrahima Saydou Kane, bisimilla maɗa. A salmitama, juurama. En calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. Sikki ala koye korka wona, lewru korka ndu e ndu waɗi gañaɗi. E gañaɗi ɗi e korɗo ene foti woɗɗade ɗin ɗon gañaɗi. Gañaɗi ɗi eɗi jeehi haɗi keeɓi 10. Ko ɓurtinde wufƴikinade e sorɓikinade saaha nde calliktoɗa nde. Sabu sa ɓurtini tan, so tawi a renaki, ene wawi yetto goddol, e so tawi yettima goddol, ene bonna korka ka. Ɗum noon ko tugnade e konngol Nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam to wino pantine wufƴikinade walla sorɓikinade e ɗon ɗo on korani. Ndeke noon ɓaɗo ittitini o wi ɗo on ɗo on korani, so tawi oɗon calligino, pantine sorɓikinade nde. Ndeke so tawi aɗa hoori, sa fantini sorɓikinade nde, ene wawi wooda ko bonni, ɗum ene wawi yettade goddol walla yettoyo fulkuru, ɗum bonna korka maɗa, ene aña wadde ɓurtinde nde. O jangtima kadi ko Allah sallallahu alaihi wasallam wonande fantinde e sorɓinade nde, ene yettina, ndiyam fewde e fulkuru, ɗum noon ene bonna korka. E gañal ngel nayi ngel ko ɓuucondirde e suddiɓe. Sa woppani ɓuucondirde e suddiɓe tan ene fonma fewde e rendede, so tawi a rendama korka ma ene bona, walla ɓuucondirede nde ene anda ene fonma fewde e yaltinde ko wiyete masiyu ko. Sa yaltini masiyu tan korka ma boni. Sa rewi noon ha yaltini ko wiyete maniyu ko, ɗon ko kaffara ni waɗɗoto ma. Gañal ngel tataɓel ngel ko duumade e darde ko ganduɗa kene fonma fewde dakamme. E foti ko vidéo ji ene ngoodi, ɗin ɗon vidéo ji sa woppani darde ɓe tan ko rewɓe worɓe ene pijodira, sa woppani duumade darde ɗin tan ene fonma fewde belemma ha waɗa ko jaltinɗa. Walla duumade tan e darde joom suudu muɗum ene jooɗi, o duumna darde fewde makko ha yettinamo fewde e gueɗe ɗe ganduɗa ko ene bonna korka makko, ɗum kadi ene aña. Gueɗel nayaɓel ngel ko durnude miijo muɗum fewde e rendede. Saha no ndendirannoɗa e suddiɓe, jooɗoɗa tan gona e miccade ɗum, walla gajjoɗa gona e miccade ɗum an korɗo o, ɗum ene aña. E gueƴel jeegoɓel ngel ko ƴakkude ko wiyete ko wayno ɗacce, walla won leɗɗe ƴakka ɗumen tan ene ɓula ndiyam e hunuko maɗa, kukkita, ɗum ene aña. So tawi a renaki tan, ndiyam ɗam meeɗat ɓennude ha yetto goddol maɗa. So tawi yettima goddol maɗa tan, ne wawi bonna korka maɗa ka. Jeeɗiɓel ngel ko defowo walla pewnowo tufam, o ƴeewa barme o, so safi lamɗam, o wuufa e hunuko makko, o hukkita, walla o wuufa ko tufam ɗam e hunuko makko, omo ƴeewa so weeli sukara taw o moɗani, o hukkita, ɗum kadi ene aña. E jeetaɓel ngel ko wufƴikinade taw wona e salligade gonɗa, walla wona ha joni nodduɗuma fewde wufƴikinade, gufƴikinoɗa ɗo ganduɗa korka ma ene aña. E ko wayno so tawi noon hunuko ma ene yoori, ko nguleyki ne ɓurti ne yoori, ɗum aɗa baasi ala e wufƴikinade nde. Battugel jeenayel ngel ko finade, ko wiyete fino ko taw ko a hoore ñalawma. Subaka walla beeta yo pina gite maɗa, ko wiyete fino ko pinoɗa, ɗum kadi ene aña. Wala basa noon bihi fi akhirihi. Taw ko wattande ñalawma noon, ɗum baasi ala hen. E battugel 10 ngel ko hombitade walla fesade. Ɗum noon hula hen ko hade ma hombitade ƴiƴam kewɗam yalta e maɗa e loha mbasa wawde horde taƴa korka maɗa ka. Walla pesoɗa, ko feso, ñaw gite jomum ne feso, pesoɗa ƴiƴam kewɗam yalta e maɗa, donka yettinde ñalawma maɗa o taƴa korka ma, ko ɗum añira. E ɗum noon yo Allah jaɓan en golle men moƴƴe ɗe, o yaafo kala ko taati ɗen. Ibrahima Saydou Kane, ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa. On jarama. Ceerno Ibrahima Saydou Kane, golle ma jooɗi peewi, actualité ji ko fate gueɗe diine kala ñalawma on keɗo ɗum e jayde moon Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe fulɓe, taw koye sawto wala musidɗo moon Ceerno Ibrahima Saydou Kane. Kumpital men e ɗemngal Pulaar gartaten koye toɓɓe ɓurɗe mantinade wonande ko hanki o jaltugol Ousmane Sonko mo ganduɗa kam ardino Pastef. Ɗum noon ko nangganoɗo gila ñande 31 lewru juillet 2023. Hitande mayde ɗo hene nde, gila nden noon wonno koye juuɗe ko hanki yalti kanko e Bassirou Diomaye Faye. On ne jaggano ko avril 2023, hanki noon ko Bassirou Diomaye Faye yiya e nder werla o. Sukaɓe ne cekki ɗum, Sonko noon feeñano so wona hande oɗo henna ñalawma. Kono kadi oɗo saaha gonaɗo heptinama wonande hanki o hewɓe kay Dakaru wanaɓe jalti ngam jaɓɓade leaderaji mumen. Kamɓe noon ɓe cekki ko otoji ɗi ɓe duusi ɗumen ha toon to cité Ker Gorgui Dakar hanki ɗanaki, ɓe mbaali ko yimde, ɓe mbaali ko wullude ngam hollirde weltare mumen e ɗaccitede. Ɗum noon ko hono no wirno mawɗo leydi Sénégal hono président Macky Sall, fandare makko ko yidde kay jaam wona e nder gendi ndi, ndi yimɓe kala jaafondirta, jarlodira wonande ɓen nangaɓe, taw kadi ganduɗa koye soppojoloji bannoɗi gila tan hitande 2021 ha yetti hitande 2024, nde jomumen kala gonata e wellitare, kono kadi wondata koye yaafuya e ɗen gueɗe kala ko wona ɗum ko noon. Kanko Bassirou Diomaye Faye gila hanki o hollitino hande o maɓe kuccodir e jaydiyankoɓe ngam wadde conférence uji maɓɓe ko fadi banggue conférence presse ɗo to kaleteno aɓena to hôtel Azalaya. Ɗum noon kanko Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye e yaadiɓe maɓɓe maɓe kuccodir toon e jaydiyankoɓe ngam wadde point toɓɓe maɓɓe, mataw ko ummanade campagne oɗo henna gonaɗo e muɗum o keddotoɗen koye ɗin fannuji. Goɗɗo ɗaccitaɗo ko Ngagne Demba Touré, kañumne ko bannoɗo exil, waɗi hoore mum exil toon to Mali. Caggal nde arti noon ko nden nanggano jeyno sababu nanggal makko noon ko haaldemo ñiŋoje faade ñawoje leydi ndi kame tambiɓe yogay dosɗe leydi ndi. Kanko noon o nanga koye lewru yawtundu, o ɗaccitama kanko ne, jamma hanki o walla ni mbiyen subaka hande o. Kanko on gueɗe fisde wonande, Ngagne Demba Touré keddotoɗen koye leydi Sénégal, gartoten koko fate banggue campagne Rouma Diarruba. Taw kadi ko oɗo hen campagne moni kala ne ƴama haqqillaji ɓiɓɓe gendi leydi ndi ɗo ɗo nangue yalti no fewi e nder leydi ndi ngam teskede ko tugganma tan to ɓuuri wulde gala ko 44 degré ha fayanma e ɗin nokkuji ko wayno Kaffrine, kono ne kadi Fatick ha fayanma Tamba, Kolda, Ségou, Sédhiou, jaafoɗon ɗiɗo hen nokkuji hande o ko nokkuji teskaɗi ne wuuli, kono ne kadi Matam hedani hen caggal wonande noon, ɗin candidat ji gondi kay fodande ɓiɓɓe gendi leydi ndi. So tawi min keeɓi mamin banni hen ɗin 19 candidat ji ɗi ganduɗa kay wullitinoma taw ko landa PDS, ka ganduɗa PDS hoore mum wullitinoma toon to Cour suprême. Ɗum noon ko hande Cour suprême foti yaltinde wonande beele ma jaɓanɓe walla ala, kono ɗo saaha, so tawi kay ɗamamu e mabɓe tawi ha laaɓi ɗon ɗo Cour suprême holliti ɗin ɗereji kay oɗo saaha kayitinta ɗiɗo henna sumgoji tijjaɗi 24 nduɗo henna lewru ndu gonɗen, ko wona ɗum ko noon bureau assemblée nationale taw ko sur sarɗiji leydi Sénégal erima lulnde heñorande. Nden lulnde noon ɗo ɗo kaleten ande luli toon to sur sarɗiji, kono en gandani taw holko ɓe jogori, wukkidde toon ene gasa taw ko caggal salanede ko ɓoyani ko tan, taw kadi ganda ko Cour suprême woni jaɓani ɗaɓɓande, taw kadi ko Karim Wade yaadiɓe PDS ko jinno wiide wonande dawal sumgoji ɗi ne raɓɓiɗi no fewi, kono kadi koɓe gulliti ko ala kala ko gasi hen. Ɗum noon fandare mabɓe ko ɗiɗi hen sumgoji yo dartine ɗon ɗo 19 candidat goni e nder leydi ndi, ene ngewo, ene ƴama, ene pota so tawi min toɗɗama. Nden ɗaɓɓande noon nde heɓaki o saaha gonaɗo candidat ji ɗiɗo henna gondi e lumbade e nder Dakar, candidature Amadou Ba mo Benno Bokk Yakar tawama toon to Saint-Louis, nder gueji dande maayo hakkude makko e Mansour Faye. O tawama toon to Rosso Béthio, kono kadi o tawama toon to Richard Toll, kono kadi o tawama to Dagana, kono kadi ko ɓuuri hen teskinade to Njum hakkude makko ene wonde Cheikh Oumar Anne, on noon holliti ma nannganmo, teni kadi ma o gaño, taw kadi ko gañogol payodingol no fewi ɗo saaha noon. Amadou Ba ne tawe e nder ɓernde Fouta kam e délégation mum kala heddiɓe kadi won hen ne tawe. Toon to Tamba, woni hen koto Fatick, ɓeɓe Dakar, Thiès, Mbour e nokkuji goɗɗi kala Ngaye Mekhe, kono ne kadi hewɓe hen ene poda, moni kala ne wiya so tawi heeɓi ma daña ko waɗani ɓiɓɓe ngendi leydi ndi keddotoɗen koye leydi Sénégal. Gartaten koye ballal ko fati banggue ɓen dumbaɓe taw ko rewɓe to Liberté 6. Ha fayma toon to Rufisque, inde makko ko Fatoumata Niang Ba, kam woni gardiɗo, taw ko cetal ngal ganduɗa ko fati e banggue ballodire taw koye leydi Sénégal. Ɗum noon wona woni ɓen ko fati banggue gueɗe laaɓal ɓen rewɓe dumbaɓe toon to Liberté 6 ha toon to Rufisque kala ko fati banggue guila e sarbetaji génital en e gueɗe goɗɗe kala, kono kadi beele joomumen mbawa yiitade, koye mummen, keddoɗen koye leydi ndi Sénégal. Garten koko fati banggue conseil départemental, taw kadi koto banggue Matam, conseiller département de Matam rokkiri kene tolno e climatiseur uji jondi mbaɗi gon jeegom, taw kadi ko mawɗi jaaduɗe e jamanu. Ɗum noon ko suudu safara ndu Wuro Soogi ngam teskede o saaha wona koye nguleyki mawki no feewi. Ɗum noon ko Amadou Djibril Diallo holliti ɗum. Ɗum noon ko ngam wawde wallide ɓen ɓe mbawana koye mumen ha tina kay ɓuɓol ngam teskede o saaha wona koye nguleyki mawki no feewi. To Podor, Île Morphil, commune mo Dodela, taw kadi ko toon to Beeli Cowi, ko suka gorko nottotoɗo Mamadou Boukary, taw ko jaranoɗo e duuɓi 25 walla ni duuɓi 27. Ko on de woni tawane welta e lekki, ɗum ko caggal nde yimɓe pini, jiimo tan on welta e lekki. Wonaniɓe noon kawis mawɗo no feewi, sabu ɓe tinani e makko kala ko fate e mette, walla haɓede, walla ni haaldede konnguɗi goɗɗi, kono kadi ko suka teskiniɗo e wuro he, kono kadi ko suka kewɗo koyɗe e nokku o no feewi, nde tawno ɓe gona yimɓe woɗɗuɓe, Beeli Cowi no feewi, kono hankadi ni ko ɗon tan ɓe ɓuri wonde, andaka noon. Kono noon brigade gendarmerie mo Njum ene wondi kadi e sapeur pompier mo Podor, mbawi arande ɓandu makko, loskoji noon ene jokki hen, kono andaka noon holko jeeyi oɗon, sababu. Gartaten koko fati e banggue yeyde gueɗe date mum gasi e yoga e produit ji goɗɗi ɗi gona moƴƴi. Ko fati e banggue noon dariɓe haɓade ngal ɗon cetal mbawi tettude ko yoni no feewi, taw kadi koye nder Dakar ko tetta ko noon ma wono e qima muɗum hedde 36 million, taw ne fawi 842, taw ne fawi 84000. Ɗum noon woni ko tetta gila to banggue bonbon gasuji kewɗi tettama hen, maaro, nebam, biskita, yoga e gueɗe ɗe happu mum gasi, ha e produit ji goɗɗi ganduɗa ɗiɗo hen sa ñaami ene wawi keɓa hen caɗele mawɗe no feewi. Ɗum ɗo hen uddi kumpital men e nder leydi Sénégal, paɗen koto leydi Mauritanie. To leydi Mauritanie, téléphone kaldigal hakkude hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Qazwani, kame on kolaɗo kuuɓal mo État de Amérique. Ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴe no feewi, ɗum ko téléphone giwɗo to Amérique. Ɗum noon ko jokkodiral hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe, leydi Mauritanie kame leydi Amérique, to banggue wonande jokkodiral pétrole, gaz, hande o tijjaɗo, kono kadi ɓe kaali toɓɓe jaaƴe hono leydi Mauritanie erima fandare mum ko yo jeyli yo dartine ko ɓuri yawde yaccade, ɗum ko jeyge huɓugue toon to Gaza. Taw kadi waɗi ɗum o saaha mo gonɗen ko ɓen ɓe pital men guittete taw koye juuɗe Israila naaɓe. Ma en ketto musidɗo men Alhassane Oumar Mbocco, mi salminima. En calmitima Sar Abdoulaye Sarr, en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV. En ñaguiniɓe kadi Allah hono moƴƴere nde korka wona korka kadi taw jaɓaka, yaafo kadi bakkuruji ɗi gonɗen ɗi kala. Ɗum noon allahumma amini. Kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie, gardiɗo hono jagorɗo leydi ndi Mohamed Wul Bilal Masoud, o wi ley seni yo wat feere ƴewto, heblo gila e joni, mate kay ma wawa wasde dañde hono caɗele e wotuji hono garoji ɗi, e taw kadi ko noɓe dañirno e wotuji ɓennuɗi ɗi. Antonio hono Blinken hono kolaɗo kuuɓal leyɗele denduɗe hono Amérique noddi hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani wawde kay yettude ɗum e mande ɗum caggal kay nde wawa kadi wiye ardinede hono dental leyɗele hono Afrique. O wi noon amo heeɓi wallondirde kay e duunde Afrique nde ha gueɗe ɗe kay mbawa tawde hono lawol. Lamrabat Wulel Dannahi ko jagorgal leydi Mauritanie ko yoɓiti e jeygu yillima ñalawma hanki o 14 lewru ndu gonɗen ndu toon to jeere Sosim ngam humpitade iwdi lijimaji e cogguji ɗi e to gonka kadi toon to ɓe jeeyata to. O wi noon ma waw hono rewinade ha cogguji ɗi mbawa kadi hono ñiɓde no fewi e tolno kadi e jogogal ɓesgu leydi Mauritanie aroɓe toon ƴewde kay ɗin lijimaji. Jokkodiral leyɗele taw kadi ko dokkal taw ko leyɗele koɗeteɗe sarɗiyankoɓe leydi hono Mauritanie fodde 62 e mabɓe mbawi hono dañde e ɗen leyɗele kadi taw kadi dokkaɗe. Woni noon ngol ɗo woni lawol taw kadi ko ɗiɗoɓol ko ɓen sarɗiyankoɓe leydi ndi ene dokke gueɗe mbaɗe ni. Na hammin to Moukanat ko jagorgal leydi Mauritanie ko yowiti e cellal tawtorama ñalawma nasade 14 lewru ndu gonɗen ndu ñalngu kay, taw ko windariyankore, wonde kadi mawninde, wonde kadi e ɗin rafiji taw kadi ɓen rafaɓe, ko rafi ɓooye, e hollidde kadi kono caɗele rafi o hani e hirjuno, wonde kay rafi o halno foti, rento reede. Lamorgo leydi Mauritanie jaɓɓima e jeeyaɓe e laamu ngu hani e wondude e ɗen taw ko sarɗiyankoɓe e ardiɓe kadi hewɓe, yo ngar kumto toon mate aɓe mbawa kadi ñagodirde kadi, Allah kadi kono moƴƴere e wawde kadi duwondirde e nder nduɗo lewru teddundu korka ndu gonɗen. To kanko sa noon ko Saïd Abdullah Wul Akara ko suka, kanko de kattanoɗo ma won hono balɗe nayyi ko on de tawa ene e sanki e nder toon to ladde mabɓe to ene mbiya noon yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna. Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo de wonno ko tonguɗen e habaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj ngam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodj, golle ma jooɗi peewi, 45 million koppareje dollar woni ko iwi e banque windere naati e nder caisse mo leydi Mauritanie. Ɗum noon ko wallide projet mo leydi Mauritanie fodde diƴƴe toon to maayo ngo Sénégal. Ɗum ko hakke hakkude jaagoɗo économique e jooɗaniɗo boñ windere taw koye Afrique de l'Ouest. Jaagorɗo ko fati banggue jeeygu hanki waɗi jillu mum e nder jeereji Nouakchott ngam yurnitade cogguji ɗi ha tenti noon ko fati banggue luggimaji wo erima ɓiɓɓe Mauritanie naɓe nde ñamata no moƴƴi wonande luggimaji demaɗi e nder leydi ndi, kono hewɓe hen ɓuuri yidde ko basalle giwoje to Maroc e gueɗe goɗɗe patruɗe ɗin fannuji kala, kono wo holliti wonande prix o kay oɗo saaha heddoto tan kono ɓe kalirno ni maɓe daro hen noon darde tinde lang haade gueɗe kala ɓuuri wawde hewde lawol. Alhassane Oumar Mbodja, sen jiwi to leydi Mauritanie, jeheten koto Tunisie, Kayit Saïda riwi jagorɗe mum ɗiɗo, jagorɗo ko fate banggue ya ngara e nder leydi ndi woni Rabi Majida, ene wonde jagorɗo pinal kame ñeñala, onne kadi o riwi ɗuma, kono kadi ɓen kala kolliti ganda holko juttira jayde hollitani holko jeeyi sababu e oɗon a fannu to Libi ko laana giwnoka toon to Zawiya gila 8 nduɗo hen na lewru ken wona 60 migrant en yinnoɓe faade toon to Italie. Ɓen kala mbasi hen pittali men jiita ka tawne hen cukalel kame rewɓe holliti ɗum noon ko ONG mo Soso ɓen kolliti kan laani iwno ko toon to Zawiya to leydi Mali paɗen wonande gouvernement mo leydi Mali ƴetti pellital nder guidde association des élèves et des étudiants. Ɗum noon ko caggal pelɓodiral garno ngal taw kadi ko hakkunde toɗɗade hol jogorɗo ardade ngal ɗon cetal waɗi hen kareli noon ha tawande kaɓe mofti toon yo gay armeji jasiji laaɓe kamene wonde fetelaji ɗi traditionnel. Ɗum kala noon dañi tettede hen holliti ɗum ko jagoɗɗo colonel Abdoulaye Mayiga. Hande o ngal cetal firtama a ha laaɓi. Ha wi ceera laamu leydi ndi holliti ko hande o fuɗɗiti binditagol ƴettude ko fati banggue ɓen ɓe ɓe mbiyata kay aɓe ƴetta ɗumen golla taw koye gollorɗe laamu leydi ndi ha tenti noon e bertendi leydi ndi. Ɗum ko caggal kay wonande lewru décembre mayduɗo hen no ɗo ɓe dañino kay windidde hen sukaɓe hewɓe wadde min recrutement ko fati banggue golle leydi ndi. Caggal noon teska ene waɗi hen noon suuɗo suuɗoyru, ne waɗi hen kadi gueɗe ɗe pewani, woni hen dokkat haalis beele ɓiɓɓe mumen nanne hen walla goɗɗum walla waɗi hen mbuñaari mawdi no fewi. Ɗum jeeyi sababu noon ɗum haytina hande o noon e toɗɗede directeur kesso fade oɗon fannu woni Issaga Coulibaly ko hande fuɗɗiti ngol ɗon a bindola bandiji tampinɓe tokkaya. Caggal noon nde hewɓe kay porte plainte toon to commissariat de police mo Kaay, wonande tan premier arrondissement mo Kaay. Ɓe mbawi fawde juuɗe maɓɓe e bandi gujjo motoje no fewi. Kamɓe téléphone ngaji hay goɗɗum ɓe tawi makko ken wona motoje jeenayyi. Ɓe tawi makko haalis jonɗo no fewi, kono kadi e téléphone ngaji jondi ko kanko ne o jaaɓi qirlade ngam haalde kay ɗo awi ɗen gueɗe kala finoɓe to Bamako, taw ko sukaɓe hewɓe yewɓe mburu jamma o wonoɓe motoji men pawa hen kal mbaɗa hen mburu ne jirlina mburu mburu e nder boli Bamako. O saaha noon hewɓe hen kolliti nden kay kisal ne ngakki e ɓalli mumen. Ɗum ko caggal nde goto e suka biteɗo YT Mayiga on noon sanga 2 heures kay nde hay tawi leeɗe ngam yeeyde mburu muɗum sagataɓe tato noon gabbimo e moto o. Ene jogui fetel, ɓe ene jogui jaasiji. Kanko ñande o andani holno waɗi hawo dogi kam o naate galle goto mo luuka. Hawre ɓen gabbini hen fiyande nde hewɓe jalti noon ɓe dogi. O holliti oɗo saaha kangam kala ko fate yeyde mburu so wona ñalawma joɗade ne yeeye kafe o wadde hen mburu ko heddi ko kam yaade jamma ne yeeye wonati hewɓe noon kolliti ngam ngakkugol kuura e nder Bamako ne niɓɓiɗi no fewi. Jeeyi sababu hande o nden ka e kisal ene ngakki no fewi sen giwi to leydi Mali, paɗen koto leydi Guinée, to leydi Guinée nokku biyeteɗo Balanu Maya, Balanu Maya noon ko 40 kilométre hakkude muɗum e Dinguiraye, ko ɓen yiltoɓe kanŋe hanki ko ɓulli kanŋe mabbi toon. Yimɓe tato taw ko sukaɓe mbasi hen a pittali mumen taw koye ngol ɗon a mabbugol a keddotoɗen koto leydi Guinée. Garaten koye tana musɗo noon kamniɗo mettuɗo jangtade seeɗa. Ɗum ko ñande 14 lewru mars woni ñalawma hanki o to Mamou, taw koye legal Mamou nokku mo ɓe mbiyata Fello a Banton, taw kadi koye legal bitegal PTD, PTLD, gorko noon ko kam yooɓi fittandu jom suudu muɗum. Ɗum ko caggal wi biteɗo Mamadou Yero Camara o holliti noon on gorko noon arino galle makko ene dukani wiya joom suudu makko won ko haali, ko haali ko noon ne metti mo e kala saaha so tawi o dugde joom suudu makko. Debbo noon ne heewi wiidemo an ganda tan min kam, gorko mo jiidanmi o gaga maɗa ɓuurma forde, teni kadi ɓuurma timmude gorago. Kanko noon ɗin konngol ene muusi mo natti wawde memde. Caggal mum noon ko hanki sukaɓe tawi debbo o e ƴiƴam kewɗam ne yalti mum sara, mbediyel pangel gongel sara galle maɓɓe ne wasi fittandu muɗum. Ɓe dogi noon kalnoyi on biyeteɗo Mamadou Yero Camara, on noddi police gendarmerie wonde sapeur pompier, kono kadi ko laaɓi o fiya e dande on debbo jaaɗo ne acci sukaɓe joyo. Gorko noon ha ɗo hen yitaka taw koko waɗi e ladde to Côte d'Ivoire hanki ñaldi ko wasde jogade internet. Ɗum noon ko teskede hakkude cetal ngal mbiyata MTN, kam ne wonde Orange Money marsani jeeyi sababu ko fibre optique dewɗo e nder maaje kaɗɗe faade Afrique du Sud ha toon to Europe ko on fil dañi caɗele jeeyi sababu noon Côte d'Ivoire ko ha fenma Cameroun yoga e leyɗele kewɗe kay dañi caɗele to banggue internet ñalawma hanki o no woruno Côte d'Ivoire sifande nandiral hakkude Côte d'Ivoire kame Congo, République du Congo. Ɗum noon ko momtude visa ha laaɓi wonande ɓen kay yiɗɓe yirlodirde hakkude leyɗele a ɗiɗi ɗe kala. Ɗum noon ko hakkude Leyɗele ɗiɗi ɗe kala keddotoɗen koye ɗin fannuji RDC Congo, wonande kuulal jownongal kene tolno e duuɓi 20, taw ganduɗa ko baɗɗo ko boni kene waɗa ɗum kala. Ware woni kuulal wari warte ngal kuulal hanki jagorɗo ñawoje gendile ndi woni Rose Mutombo o yewti ngal ɗon kuulal wonande militaire jam fiiɗo walla bandi baɗɗo kene waɗa ɗum. Ngal kuulal ene yana e dow muɗum, ene gasa ma ngal kuulal wattu lawɗinede e nder leydi ndi to Burkina Faso. Communiqué wonande jagorɗo cellal ɓali leydi ndi holliti gouvernement mo leydi Burkina Faso ƴetti pellital ustude ko fate yogay jobdiji taw koye hôpitaux ji, taw kadi ko fate banggue examen aji ko wayno wonande rafi cancer, ha ko wayno rafiji ɗi ganduɗa ko hémodialyse, ɗin rafiji kala ɗi ganduɗa, ko fate banggue wadde ɗum examen aji ne muusi no fewi, ko 10,000 maɓe garti ɗum ha 5,000 taw koye hôpitaux ji ngam wallude ɓiɓɓe gendi leydi ndi ha mbawa safrade to Nigeria, walla mbiyen Niger, délégation Amérique naaɓe baɗɗo balɗe ɗiɗi to Niamey, laamorgo leydi Niger. Ɓe kaɓani joɗorade général Abdourahmani Tihani. Ɓe dañi joɗa tan koye hoore jagorɗo leydi ndi, kame jagorɗo konu gendi leydi ndi. Ala kala noon nandiral keɓa ngal ko fate oɗon fannu, ɗum ko caggal wonande kudata bannoɗo hitande yawtunde jeyino sababu noon ha Amérique naaɓe daaƴi kala ko fate gueɗe ya ngara men kala e nder leydi Nigeria to Angola kene tolno e 50 neɗɗo yahnaɓe leɗɗe goni ko mbasi pittali men, ɓe noon ko tumanoɓe cukuñago, ɓen ko tumanoɓe cukuñago jeeyi saabu e nder aadaji mabɓe noon aɓe jogui leɗɗe, sa tumama cukuñago ɗen leɗɗe a yarnata ɗuma, so tawi wonko feeñata e ma ganduɗa ka sukuño ko ɗen leɗɗe noon jeeyi sababu mayde ɓeɗon holliti adjoint maire woni nokku biyeteɗo Luzua Filimone. On nokku noon ko toon ɗum waɗi holliti ɗum ko wonande police mo Antonio Samba on holliti ɗeɗo hene gueɗe kala sa ene mbaɗa toon, kono kadi loskoji kewɗi mbawi udditede oɗon fannu jolam jaberi paɗen koto Gaza hewɓe kolliti mette mumen tenti noon loni ngam hollirde wonande Israel naɓe ne joofa peɗeli ko kañumen pelli ɓen arnoɓe ɗaɓɓude nguura. Tuma kay nde Amérique neldi balle taw koye banggue hélicoptère walla dow wedde e leydi no yimɓe garata ne ɓukko ne koccene nawa, ko ɗon noon hewɓe pella mbasi en pittali mumen. Israel noon yeddi ɗum ha memi leydi ko wona ɗum ko noon loni holliti wasi neɗɗo mum goto taw kadi ko fate banggue wonande bombardement Amérique naɓe Union européenne ngol woni go mabɓe kamɓe ne erade ñalawma hanki o. Oɗo henna guerre mo ganduɗa guila tan 7 lewru octobre ɓe erima yo jeyge darto ko ɓuuri yawde e yaccade Palestine, caggal nde Mahmoud Abbas hoorejo leydi ndi derguiti gouvernement o ha laaɓi o toɗɗima hanki o hoore jagorɗo o noon Mohamed Moustapha taw ganduɗa ko économiste toɗɗama hoore jagorɗo gendi leydi ndi ɗon ɗo Gaza woni e nder haare mbundi mbundi. On gouvernement noon wo dirguitino guila 26 lewru février maydu ɗo hen nandu ko ene tolno e Palestine naɓe, gartaten ko fate banggue, Palestine naɓe taw kadi ganduɗa ko ɓen juuloɓe to Juma Al Aqsa. Oɗo saha hulitama nden kay kisal ene hen kono e kala saaha ne waɗa pelɓodire taw kadi en pelɓodire e kala saaha ne teska hakkude ɓen kame dadiɓe wonande ɓe leydi Israila balle giwoje e nder windere nde laana ndimɗu ken tolno e tonuji jonɗi no fewi wawi yettade ɗum noon ko fabade, finoɓe to Gaza keddotoɗen koye jolam jaberi wonande keddoɗen koye jolam jaberi armée Amérique holliti bonni kene tolno e doron 10 taw ko ɓen wonande ɓen rebelle mo Yemen ko ɓen, ñiɓirde mabɓe ɓe derguiti ɗum ɗon hen tati noon ko Iran ɓe derguiti ɗum ha laaɓi siftinde moon guila 7 lewru octobre rebelle mo Houthi, kañumne koko holliti maayo woɗewo ngo kala ko rewi ɗon koɓe derguitoɓe kono ɗum ko hanki Ɓe liɓi missile maɓɓe e nder navire goto, e nder navire goto. Gartaten koko fate bangge ɓen Israel naaɓe tuumaɓe pelli ɗaɓɓannoɓe guura ken fonno hedde yimɓe 20 mbasen pittali mumen 150 neɗɗo woni ko gañi en hollide ɗum jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Palestine woni mo Gaza. Russie hande udditi bureau ji vote muɗum. Ɓen noon lundiɓe tato wondude Vladimir Putin ko ɓeɗo hen jeehi e ɗiɗo hen sumgoji ɗi ganduɗa ngala campagne haydara jomumen pinat tan goto wote ɗen ma ndumo hande ha ñande 17 nduɗo hen lewru ken tolno e 112 million ɓiɗɗo Russie najo woni noddaɓe yo ngar cuɓo hoorejo leydi mumen France Emmanuel Macron sommet dabbo to Berlin hakkunde mum e hoorejo leydi Allemagne ka hoorejo leydi Allemagne. Ɗum noon ko kaldigal ko fati banggue no wiruno e nder conférence mo ko hanki ɓe ɗaccata walla nde oɗo hen guerre leydi Russie ne gaño ɗum so gañima ɗum firti ko Europe naaɓe oɗo saaha dañata teddungal e yeeso Russie haydara maɓe cakko peeje noon ɓe ƴeewa Emmanuel Macron feere mum tan ko yo armée nelde toon to Kiev. Kono noon Vladimir Putin holliti ɗum kala baɗɗo ɗum ene gasa tawa wattata e oɗon fannu to Haïti caɗele heege ɗomka ko tawete toon loni holliti taccini keerol hakkude maɓɓe e Dominique taw koto banggue hélicoptère. Ɗum noon ko wallide toon balle gila to banggue nguura e safara e gueɗe patuɗe ɗiɗon fannuji kala. Musidɓe tedduɓe, ɗum ɗo hen wonno kumpital garal ngal men kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon, giɗo moon, sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to leydi Mauritanie ko musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj to banggue actualité ji diine ko musidɗo men Ceerno Ibrahima Saydou Kane. Ñalawma janngo so jomiraɗo haajima on ketto kabaruji men e ɗemngal Pulaar. Taw koye sawtowol musidɗo men Haali Abouba so ala ko faddi ketkimalaki jam. Yo jam Allah hiran en.